laawol dañal kala goɗɗo ma feccoyi tabitgol men waroya sen belsindima nafoore ɓingel men gueɗal holi Sonko holi Ousmane e ɓamturu Fouta men holi goɗɗo poɗɗo darade ardo ɗowo guinol yo rendu wottida sembe kartal men e o kala pullo ɓi mbimi to sal heblono dawol kala jiɗɗo bandum jiɗɗo ƴiƴam mum pinal hare gonka jingan bande nguraka kisal kala puyɗo majjuɗo komtiraɗo e ɗayre mum seli hawji funta majji taƴi jokkere leñol ma woy e ngo ha heewa wattay ngo haɗe haqeji neɗɗagal mbare fuyne gonal ey makkiɗo hare nde so yonti min daro ha jottoɗa kadi min duwo karla ɓilal cuuta dowel mbeynaɗo sippiro pukkoya mbiru min ko an min gembi an furlata liɓal kala sanɗa kala almudo pullone hoolima kala ceerno wima jotto ma timmina amal ey fulɓe diɗɗal kollite kewal leñol koye wolde binditoɗen peŋen ɗo makkisal dow jeeri kame lesa waalo yo sagataɓe daro gam parti APR daro jokto ɗowal e bindol Muntaka Mouhamadoul Ghali Ba to pategal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.